fijirde mabɓe oɗon mbiyanno onon haalpulaar en konngol muɗum mbiɗon so tawi fijirde are bonde ko sappo joldata ngol sellani wona football. Sadio Mané yo Allah juutnu gurdam makko. Sadio Mané yo Allah juutnu gurdam makko. Sadio Mané yo Allah juutnu gurdam makko. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum bandiraɓe julɓe min gari hannde oɗo ñalawma kadi yettinton jewte l'islam garanɗen ɗo hannde noon eɗen goni ɗo e ñalawma alhamisa lewru men yaaba ene yaara e balɗe ɗiɗi eɗen jooɗi noon e yeeso jinnaɗo men ceerno men ceerno Ahmad Tidiani Alpha ɗo e leegal meɗen Moderna eyyi hannde ñalawma alhamisa lewru yaaba ene yaara e ɗiɗi. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته شغال لكتدين chairman chairman محمود جالو جيادة وجهي أنا ودني من مقدمة نادي يوتر من يوتر إسلام جودة جينار من خليفة من chairman أحمد تيجان ألفا ممثلي دو إليغال من مودرن جاين دانكو من إيسا إنسنانغو لنغو شام wondude Mahmoudou Diallo e ɓinguel men Tamimu ceerno Ahmad Tidiane Alpha Mamadou tawi jangante en koto ceerno men ceerno Ahmad Tidiane Kane toon to Fundu wondude kadi e musidɗo men kadi Amal Ly kañum ne tawtorama golle Seydou Ly Seydou Nourou Ly kañum ne tawtorama yewtere nde hoɗum noon ceerno Mahmoudou kañum ne tawtorama yewtere nde fa tabarakallah e waɗen jetta dendangal jinnaɓe e seeremɓe sirifaɓe e dendangal moƴƴuɓe e dendangal dente men WhatsApp e waɗen duwono ko dendangal leyɗeje fof yo Allah addanen jaam ewa wondude ceerno men jinnaɗo men ceerno Ahmad Tidiane haade men artude yewtere men inchallah oɗo seeɗantagal kadi min mbaɗante ceerno men Ahmad Tidiane Alpha Mamadou Sile gilla Allah waddi min gari e galle he kadi saabi arde garangal men e galle kadi ko l'islam ha joni kadi ko ɗum yahat ɗon machallah ewa Allah hokki en kadi e jaabuji duwawu jinnaɓe e seeremɓe e ballal ceerno men Ahmad Tidiane Alpha Mamadou Sile e mbaɗama directeur radio Jowol ñande altine nde ɗum noon dendagal weltare e dendagal hettiyankoɓe namdannoɓe guila hanki taw yettore nde arani ko toon min gonno min keblana ko fate banggue joɗorɗe men toon ɗum noon hande kadi ko beelamma kadi arde kadi joddade e ceerno men kadi e dental men kadi o tawtorama golle ɗe e waɗen ñaago Allah kadi yo Allah junnu gurdam makko yon ɓooye naftorademo dendagal kala kalaji e wiyoɓe kadi minen tan naftorto wona minen tan kay ko foof dendagal seeremɓe sirifaɓe moƴƴuɓe dendagal rewa e worgo ha ari hanki machallah kadi ko yahata ko kadi machallah eɗen jaawi eɗen duwo kadi yo Allah yaw ɓeyda ɗum noon ko nafoore mere Diallo Gumɗo machallah e mbiya kadi hakkude amen makko kadi duuɓi ene woɗɗodiri kono kadi ko dendiragal fa tabarakallah machallah ewa hande kadi Allah hokki en oɗo fartangi o tawtorama kadi ko beelamma ñaago Allah kadi yo rontin kadi ɓesgu makko min mbadda e mabɓe kadi ko no hannirta ni inchallah ɗum noon ceerno bisimilla ma yimɓe bandiraɓe ne ketti. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Fuɗɗorade inde Allah nde puɗɗorɗon nde e yettude Allah mo jettuɗo wiide alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin yettode wadani Allah alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin yettode wadani Allah ene laaɗo muɗum e julɓe fof kanko wi walillahi l-izzatu ma falillahi l-izzatu wali rasulihi walil mu'minina walakinna al-munafiqina la yaflahun yettode wadani Allah ene laaɗo muɗum e dendagal julɓe fof no poti ala ɓe ala o falillahi l-izzatu wali rasulihi ɓe o nawdi hoore makko wali rasulihi walil mu'minina walakinna al-munafiqina la yaflahun ɗum noon dendagal en jetti Allah dendagal jettoɗen godani Allah e julɓe fof ene laaɗo muɗum sallallahu alayhi wa sallam e annabi sallallahu alayhi wa sallam mo julɗon e muɗum o mbiɗon allahumma salli ala sayyidina muhammadin fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq
hayati haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim hay gor anda fadde annabi sallallahu alaihi wasallam na'am hay gor anda fadde annabi sallallahu alaihi wasallam na'am Allah tan ganduɗo fodde makko ko on tan andi fodde makko takɗo makko on tan andi fodde makko na'am goddo andata fodde makko jogorani andi fodde makko na'am e wiide noon na'am اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق حياتي نعم وعلى آله حق قدره نعم يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه نعم وانا على إبراهيم دي نعم وسلموا تسليما نعم كوي النبي صلى الله عليه وسلم نعم يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما نعم نؤجول دي النبي صلى الله عليه وسلم أنداك نعم سكا إبراهيم نعم النبي صلى الله عليه وسلم ɓuri teddude e tagore nde fof نعم no o julde e muɗum ni andaka نعم saka no o julde e goɗɗo نعم on camtat نعم on penat نعم كما صليت على إبراهيم على نعم wadani ko haram نعم Allah juuli tan ko annabi sallallahu alaihi wasallam نعم no o julde annabi sallallahu alaihi wasallam ni نعم annabi sallallahu alaihi wasallam haalnani ɗum yimɓe نعم no o julde Ibrahima mbiɗon ɓe namdima annabi sallallahu alaihi wasallam نعم hol noon ɗo min julta e makko نعم o wi juule Ibrahima نعم ɓe pen نعم won hadis ko fenade نعم wadani نعم hande wadani jango نعم nelaɗo sallallahu alaihi wasallam نعم Allah yamirta ɗum hunde andina ɗum hunde wasa andinde jiya muɗum ɓe e sahaba muɗum ɓe wona gonga نعم wadani نعم kala ɗo Allah haalno Ibrahima e moƴƴere muɗum e fof haali نعم lawwahun haali mum o matti Ibrahima ha heewi نعم kono o juule mum نعم ala نعم sona caggal darga نعم ɗum noon tawat golle gasi نعم nani نعم wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim نعم مبين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق نعم والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله نعم wadɓe lomba hen hatanteɓe نعم ɓe ganda ko yeyete ganda ko firtata ganda ko jogorade firtude e julde annabi sallallahu alaihi wasallam نعم mbiya wa sahbihi ala hen نعم نعم والهادي إلى صراطك المستقيم نعم وعلى آله أهل بيته نعم بمقداره فد مكوني anda sako نعم sona Allah andi fodde makko nde نعم ko kanko Allah nde o andi fodde annabi sallallahu alaihi wasallam نعم ko ɗum Allah waɗi o longini julɓe e kisa yo mbimo kanko Allah yo lomto ɗumen e julde annabi sallallahu alaihi wasallam kanko andi fodde muɗum نعم julɗo goto anda fodde annabi sallallahu alaihi wasallam نعم a wawa wiide sallaytu ala sayyidina muhammadin نعم sallaytu walla usalli نعم ala sayyidina muhammad a lomtinto نعم Allah ganduɗo fodde makko qadru makko o نعم ko on julɓe totti yo lomto kanko jomiraɗo نعم ɗum ko allahumma salli an juulan min e makko نعم min gandanno mi julta makko نعم wa ala alihi e ahlu baytihi نعم e kanko annabi sallam ɗum نعم ahlu bayti نعم surtout ahzab yewoy toon نعم o rendini koreji makko نعم ali ibn abi talibin نعم zurriyatuhu e fof نعم o haula ahlu bayti نعم نعم ko ɓe jaati hen ɗum haɗi ba sahabi wadde e salatul fatih ma wori so anda نعم ala alihi wa sahbi ala hen نعم nde tawno julde makko kanko Allah de kanko ɓuri andude نعم annabi makko e jaɓɓe annabi makko o نعم o jaɓani wadde hen sahabaɓe ɓe نعم wiyeteɓe ɓe holɓen نعم yanoɓe ha naati e l'islam corti jalti نعم ɓenne mbadde hen ko wayno Herqus ibn Zuhair al-Yamani نعم Herqus ibn Zamim Tamimi نعم ɓeeɗo hen goto huccitiro e annabi sallallahu alaihi wasallam نعم nde nelaɗo sallam feccata Khaybar نعم wi nelaɗo sallam نعم adil نعم نعم nunɗum نعم feccata mande ma feccata Allah نعم nelaɗo sallam wi mo yaka نعم so tawi min mi nunɗa an hol nunɗo o ene wadde makko sahaba goɗɗo o wimo نعم ko an feccere ma nde نعم jaw ko feccata wona jawdi ma wona jawdi bamma نعم ɓe ko sahaba ɓe annabi sallallahu alaihi wasallam نعم abi طلحة الأنبسي نعم مسيلمة الكذاب نعم ɓe kawrino annabi sallam نعم ene mbiya ko sahabaɓe نعم
jiida ay woɗɓe yeddunoɓe mo yettodinɓe taw ko sahabaɓe jettodin pakkine jebbule muɗumen ɓen mbiya o saabi noon ko dendagal gonnoɗo makko fof na andi hay nanoɓe l'islam jaltiɓe kam jalti sahaba kam ko ɗum haɗi wiyede o sahabi jillo en sallam fof omo andi so ganda ono noon waddoɓe ma sahabiɓe onon hen toon wona gonduɗo e annabi sallam fof Allah jaɓani golle wona gonnoɗo makko fof Allah jaɓani ɗum golle abadan kono koreji makko ɗi kay ɗin kayne ene tiiɗi ene ñiiɓi haqqa qadrihi an jomiraɗo tedduɗo towɗo an ganduɗo fodde makko o minen min ganda wa miqdarihi foddeji makko goɗɗi ɗi mbaɗɗa eɗi jogorɗa wadde eɗi mbannoɗa ɗi fof hay goto anda al azim sa anda innaka la ala khuluqin azim wa innaka la ala ajran ghayra mumkin kaddo kaɗo fof ngam innaka la ala khuluqin azim a jogiji ko tedduɗi wala ali haqqadri wa miqdari lazim mbaton hakkillaji moɗon son tawi jeeyaɓe Allah ene pewni hunde ene mbaɗi hunde ene pewni ha feewi woni mbiyaɗon mbaɗa singiti ngeyi oɗon mbatta hen waɗi ni watti ni wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi saɗiɗi jam haqqa qadrihi wa sahbi afaka hen hande afaka hen janggo so jiɗon mbaɗon ɗum e tawilaji moɗon goɗɗi kono mbaɗo salatul fatiha ko dokkaɗo tan ha gassi ko Allah o fawri o fayi koye deftere Allah he alami fof ko luuri ala fof ko jogoto luurde wa ala alihi haqqa qadrihi fadde kanko annabi sallam haqqa makko gadru makko mo ganduɗa an jomiraɗo an tan andi min ganda eko jogori yaade eko jogori arde ko fof o heddi ko jeeto ceernal sernaɓe ceerno Samos Mamoudou tan on e maayo so suppirima gandon haqiqa ko Allah hokki ɗum ko Allah wawi yo Allah joni gurdam makko no ceerno Samos yo Allah joni gurdam makko gurdam ɓiɓɓe makko yimnamo eko woni e dow muɗum hokka julɓe kadi naftorade eko woodi ko eko dañi ko hokka julɓe naftorade eko dañi ko fof yo Allah hokka julɓe naftorade ɗum e haalaji makko kanko e dendagal julɗo fof mbaɗum no awayi Allah ko haali ko heddi mbiɗon koko noon hande ko ɗiɗi yaawa e jiiɗi mbiɗon won mbiɓe kadi ko tati ko noon min kam nanmi ko ceerno Mouhamadou Lamine hande ko ɗiɗi mum ko hen nangganmi mi anda mbiɓe tati ɓe mi anda ko neɗɗo mi anda ko jaljallo mi anda mi jaggata e ɗum mi hettotako ɗum ceerno Mallimi kam mbaɗa ɗum ko Alpulaar tan bandam hono am nanda oyi kaari tan nam so jilɓi tan min oddat ɗum kono wiɓe tati ɓe mi anda kadi mi jaggata e ɗum saɗa jagga jaggu e ko laaɓi ko ɗum ɓuri laabde hande ko ɗiɗi mbiɗon ko ceerno Malla min mbi mbaɗa jagge ɗum ha tiiɗi hay so wino hande ko jogi ko hen jaggani mi haalano ko heddi ko saabu kam gandumi ko heddi komi anda ɗum yo Allah ken tawede o saaha mo wuuri e nduɗo lewru kala moƴƴere nde Allah feccuno e nduɗo lewru e tagore makko he e yimɓe makko ɓe wiiɗi e ɓe ɓuri yidde yo wattu en hen yo wattu en hen yo wattu en hen yonde wonanen lewru dalal e dañal yo lewru ndu wonanen lewru malede e dandede e musibbaji jahoji ɗi jamma e ñalawma yo Allah reen sukaɓe meɗen wonɓe ladde sukaɓe mawɓe foof ɓesgu yiɗi fof Allah reen yo Allah danduɓe kataji gonɗe e ɗiɗo leyɗele saka noon ɓeɗo añɓe tumarankoɓe yo Allah dandu en bonni añɓe tumarankoɓe yo Allah hokkuɓe koɓe kilni ko wona e meɗen ko wona tumarankoɓe yo Allah dandu en ɗum ɓe jahine bile soɗa saabi hajuji ɗi fof kadi yo Allah kumtu yo Allah humtu wonɓe laabi ɗi yo Allah yettin ɗumen kala ɗo ɓe goni en ɗo ɓe goniri enen jooɗiɓe fof yo Allah renen diineji meɗen ko mbiɗon ko dendagal bonnande yiɗi fof koko sari eɗen mooli Allah ɗum tan ñaguete Allah tan ko yo Allah ittanen musibbaji ɗi yo Allah ittanen musibbaji ɗi Alhaji Isa oustaz Yunus Ndongo oustaz Isa Yunus Ndongo joni kam mbatte wadde hen Alhaji o an kadi waɗama directeur radio wol Allah hokkimo on fartange kanko e mawni ko len goccam goto maɓɓe fof wonko laamu ngu ɓeydan ɗum eko wonno ko e nokkuɗo wonnoɗo dirtini ɗum siɗɗo on yoɓe ndeno noon wotoɓe teɓɓitade ɓe caama bone waɗa Allah walluɓe yoɓe jogoro jaam yo Allah waɗen sutura yo Allah waɗan ɓe moƴƴere kamɓene kadi no Isa wini ne kamɓe ala fof ko jiimi e maɓɓe sowona moƴƴere e nedi ko Allah andi ko noon yoni ko Allah andi hakkude maɓɓe ko yoni eɗen natara noon e yewtere meɗen
ene do namdinodo naam o wi kam holko ganduɗa o téléphone mi ko ga Sénégal ga naam o wi kam kanko de ñande Sénégal waddata marugo nde naam o jodnoma omo ndaara naam o juulani futuro naam ha futuro o ɓenni naam joni noon holno yoɓirta naam mbimomi ko jahannama joɓoyteɗa naam min wona min andi no joɓirteɗa naam an ko jahannama tan joɓirteɗa naam ay hunde jabolam ala e maɗa sowona jahannama naam sabu ne laaɗo sallallahu alaihi wasallam kañum haalkintako naam on wi man taraka salata naam faqad kafara naam sa woppi julde tan ka kefer naam o wiya noon ko julde nafila naam walla ko julde ɗum ala naam ɗum noon an kam ɓaade aɗa wawi yebde naam bal naam sindu hakkille ma ono woniri e baleɗe noon wonirno naam e diine l'islam he Naam. o pota futoro naam 49 minutes naam walla 120 minutes naam aɗa jooɗi aɗa futtini guita aɗa ndaara naam futuro ɓurata mintaji sappo naam so heewi Naam. walla mintaji 5 naam mbiɗa a jooɗima aɗa ndaara ɗum naam ha a juulani futuro naam gandanmami tan de ko jobduma ko jahannama goɗɗum kam mi anda naam mi wiyatama a wona kefeero naam kono nelaɗo sa sallam wima ka kefeero naam wona min yoɓanma naam wona min kadi gollanma Naam. wona min tagma naam saka mi andanma naam holko mbimi e ɗum naam mben men tan ka kefeero ko nelaɗo sallam wima ko minne ko ɗon tan ndewani naam wiide noon e kefeero ko Allah fadde Allah andi julɗo kefeero yimɓe kadi gandi kefeero naam Allah andini yimɓe kefeero Naam. nelaɗo sallallahu alaihi wasallam andini yimɓe kefeero naam anduɓe gandi yimɓe kefiru no wayata naam e ko neɗɗo gollata wona kefeero sa waɗum wiyata ka kefeero naam sa wujji tan wiyata ka gujjo Naam. sa fini tan wiyata fini walla so korka deremo heeɓi balɗe nayyi Naam. a wi lewru yiyama naam a fenani naam ha garti hakkillaji mon di Naam. ɗon kala ko on ganda naam an mbiɗo ni on min kay mi anda no joɓirta Naam. min kay gandmi koko jaɓayteɗa Naam. ka kefeero naam kono no joɓirta Naam. ala mi anda naam saabu sinno mbaɗande ko liggey tubako joguinoɗa naam hay sa hangama a suusa welsindade ha ɓeer ɓinno naam aɗani ɗum naam ndeke noon dewal Allah ngal ɓaade an a rewranimo Allah naam ko joome naam waktuji ɗi kadi reynirani kadi ko joome Naam. aɗa jogui hattan Naam. an cuusa yebde fijirde naam football wiyata en harmi de naam wiyata ndar ɗum kadi en harmi wiyata ndar ɗum kadi en harmi wiyata ndar ɗum yettanta kon ɗum min naam ko harminanno football ko naam ɗum en harmina mawludaji ɗi naam en harmina naam réunion ji ɗi naam en harmina batuji ɗi naam en harmina ɓarle dente ɗe naam ɗum en ko harminanno bal ko mbimi naam en harmina ziyaraji ɗi naam en harmina dente ɗe naam en harmina mawludaji ɗi naam koni mbimi naam mi fanta wona deftere Allah ɓini naam iwi to naam fati ga naam dental rewɓe worɓe kala ɗo dende ko haram naam sona geɗɗi ɗi naam arfa naam walla julde jama naam ɗeɗo dente batteɗe naam bal oɗo batteɗe ko worɓe mayɓe jiiɗon hen naam fettoɓe kay naam ala himo jiiɗon awre muɗum naam walla on jii naam ko harmi ko Naam. nana e mawludaji he naam nana e defte he naam nana e ziyaraji he Naam. nana e foof naam ɓarle ɗe naam nan hen Naam. ziyaraji ɗo ɗon jooɗo ha waktu ɓenna naam nam naam goto foni haala ɓuuri bawme ɓuuri baban bawmo naam walla onon jangguinoɓe naam gaala qiila nam ha takusan naam ha joomum hoota suudu muɗum wiyande juuloya toon takusan naam harmani naam walla naam defteteɗe walla tafsiraji batteɗo nam ha nangue muta naam walla ha takusan juule naam harmani naam kala ko harmini football ne harmini ɗum ɗo naam jabulam ma ko ni Naam. jabulam kadi e moɗon ko ni naam anani naam ɓe daara toon ɓe naam koɓe mbaɗata ko naam ala harmani e mabɓe naam harmani e menne kay enen naam ala naam koye golle mabɓe gooni naam hayso fijirde mabɓe oɗon mbiyanno onon haalpulaar en konngol muɗum mbiɗon naam so tawi fijirde are bonde ko sappo joldata Naam. ngol sellani naam wona football wona gonga naam football no foti hakki ɓaɗata no foti yimɓe so foti ɗum ni ɓurtani nden boni fijirde adduare million ngaji naam
Sadio Mané yo Allah joni gurdam makko o nafi wuro mabbe o mahi toon kan nafa yo Allah ɓeydan julɓe kadi ɓeyda kadi balale julɓe fijirde watta galle wona football wona kono mbiɗo on haal pulare ala wona gonga ngumme kan fijirde so tawi fijirde are jolde ko sappo joldata sellani wona football kam taw so tawi kadi fijirde dardata galle wona football wiide noon aɗa waɗa hen namde beele kalisaji football ene ñaame hay an aɗa ñaame an namtoɗo mi haalan koddi ko an mbiɗo football mbata ene dagui ñaam an hoore maɗa ñaame so bal harmi tan harmat so kalisaji bal armi tan harmat aɗa andi an kalis mo teŋireɗa walla mo ñamata ko tummuy gacce yimɓe nde jaa e ɗeɗo gueɗe saɗa wawi so bal nani ndar gueɗel gotel noon darde aɗan mbaynoɗen téléji ɗi ko heefereɓe jaltata hen ko tubakoɓe jaltata hen wona suuriɓe jaltata hen aha kay ko ɓuuri sas ka yerne woyto wona gelliranɗen tubakoɓe mbaɗata koko boni keddo ko ɓalli mehi ene ndenda hay nder cuuɗi mumen joni téléji moɗon ɗi on jiyani ko ɓuuri ɗum bonde ko halpolare mbatta de théâtre uji ɗi mbatton ɗi camara rewde e yimɓe hay sino funti funere walla ko yetere rewde e yimɓe ha nder nde suudu ha dow daɗɗude ɓurti ha dow daɗɗu ɗum nde hefreɓe mbaɗa no mbatti wadde kala ko keefiru waɗat ɗo mbiyen mor walla mbiyen en dagui walla paloɗa ari e téléji he nan hen kala ko harmanno ko adano e ko weññatono hande ɓuuri wonde ko e téléji haal pular en he fasigago mon e naafigago mon e kefrago mon joɗon mbiyoɗon namdo diine oɗon namdo caaro so ɗum ɗo waɗi ni so waɗi ni so watti ni taw oɗon gondi e kefrago oɗon jooɗi ala e mon juuɗe tisbar ala juuɗe takusan ala e moɗon curiɗo ala e moɗon cuddiɗo min paati to tuba ko ɓuuri min dar toon ɓen ɓuuron yodde laabi sappo ɓuuron yedde keefere runde kay laabi capanɗe jeegom e jeegom komin mbaddata mo dal pular sa yiɗi keɗɗa ko hoore mere sa yiɗi keɗɗa ɓandu ɓeɗa hen toon kono haala ko min kalata ko kamin kalata tan jamma e ñalawma so kiiɗi mbiɗo ɗon ɓamta leñol pulagu oɗon ɓamta pulagu mbiɗon ko yimɓe mbaɗa cosaan cosaan kay wona ɗemgal pular cosaan ala cosaan ko pular walla ko wolof minamde mbiɗon mbaɗa cosaan ko mbiɗo ɗo ɓamtira ɗemgal pular ko pulagu ko pulagu ɓamtata ɗum tan gandal e ndimagu e diine l'islam kala ko pulagu wi ene waɗa kene ɓamta ɗum ko wona ɗe gueɗe tati fen ko keeferu gandal diine l'islam e ndimagu wona pijirluji wona cangarte wona lambaji wona nene baal saga baba mal mi haalano ko heddi ko ɗum ɗo so tawi ko ɗum ɓamtata pulagu wonta ɓamto tawi ko ɗum ɗo wonata cosaan on pen goo tan ƴeewon hay worɓe ɓe tan ko mbatton suppiroji e fijirɗoji e lambaji ko worɓe ɓe mbaɗata ko gembeji gembe waɗa ha yetto ñaalde jomum ɗum ganduɗa ɗo so tawi ƴeeɓotoɗo ari ha ɗo tan ɗaminima jikke waɗi aha ɗum komi halpular ɓi halpular komi fuutanke ɓi fuutanke wondi kam arabuji bo walla woni so an ham reftama mbimami ñaalde neɗɗo waɗa gembe tawa ha ñaalde muɗum yalta mbimami ɗo ƴeeɓotoɗo mi martana ga ɗaminoɗo mbiyata ko yakare waɗi ɗum mbattoraki gembeji ndaala boɗon ha laaɓon mbiriji tigui rigui ko mbiyata tan lasli fuuta ko mbiriji gandaɗi ɗi ɗin hay goto hen foof tuuba muɗum yawta fofru ko jiimi e lambaji ko guila ɗo e kayiɗi ha Matam nden Alassane Pam hakkude makko e Malick Demba Somana Malick Demba eɓe gandi Hammadi Ilam goto kañum e Alassane Pam lambaji jowol ɓe jontida goto hen fof tuuba muɗum ene wona métre ene wona solliwol ɓorotako
on mawbe hedibe hawrube sipire bedo be so mi fini son ciudi kam wata suron numéro 46 85 49 80 47 13 86 04 mbiruji di jino mi di jandi mi bimi alsan pam to bawdal e maliki damba gurel somana gandar hamadi ilam be cippirte den ko tuubaji goten fo tumna wadde temedere meter dira julde ba en idi messe en oɗon gandi samba gawdal oɗon gandi hamidou mbobo gawdal ɓe ko mbiruji moussa billel dondu dow tuub muɗum ko sellugol oɗon gandi ali wuri hamadil ñang oɗon gandi gijilon dem banna goto o kanko goto ƴettata sak sukara o fayi mbabba walla lujol o ƴetta o fayi mbabba makko oɗon gandi kanko e maliki demba mo kalmi o kamɓe cippirano goto ma fof ko tuuba ha yetto maysa ko mbangele e balci koli wita ko labbo ɓe cippiranno gijol naɓa no keeɗi kam somi feni sono cuuri kam wata suura hay goto on jirani waɗa gembe biroji mum waɗa joni mbaɗa ngappata yon ha ñaali jalta mbimi ha tota jalta maysa ko mbangele e balci koli cippiranno tuubaji ha memma leydi haalaka kay fedde mabɓe arde ndesa koyno amasiri en saydou mari en siri sira en ɓeɗo fof ko tuubaji Diallo en Sadel Moussa Djoubouguel en Sadel ɓe fof ko tuubaji mbaɗata Sele Sadio Bayla en Wudduru Sele Yare en Wudduru ɓeɗo fof ko tuubaji ha jetto kono mbaɗon gembe yon joni oɗon mbaɗa e cosaan cosaan e ɓamtude pular ko heddade gaɗa men worɓe wona joni ka heyreɓe ko worɓe ɗo e kayit ɗo wonno ɗo ne ko Aliou Sodoto en Aliou Boli en Samba Debe en Ida Fakore en nanɗo kono hay goto hen meeɗani wadde ɗo gembe so woodi fuɗɗuɗo ndaala ko Demba Jarga omo wuuri mi yano e mbiruji mabɓe keddiɗi ama siri ama sarif en nanɗo kayi en o cippirino Abdoulaye Hamad Palil en hay goto min jiiɗa min jiyani wadde bengi gembe koye wuureɓe goni yoɓe jettu so woodi arde e Fouta on bone arde e Fouta ko tuggude 68 faade yesso nde ndaalaji ngara kono tuggude e 50 ha fayi ɗum mbimami ɗo ndaalaran ɗo so ɗum mbaɗe cosaan mbaɗe ɗum ɗo mbaɗe tubaji mo ha jetto kono gembe yon ha ñaali jeltata mbimi ɓamtata leñol ko gandal ɓamtata leñol ko ndimagu ɓamtata leñol ko hulde e her suute wona yeyodirde suusde gacce e yorde guite e wiide ene jenna diine l'islam saka ene jenna seeremɓe wonmo namdi ñande en ene haala gurdam muɗum wi kañum dañi million gila ene yaara e duuɓi 17 oy kanko anda ceerno kay andam anda yumma so anda ceerno andam ɗum koso an mbiɗa ka aɗa yaara e duuɓi 17 dañɗa million normal an seere ɓe mbiɗa ɓe min ɓiyam ne yaara e yontere wotere ñaami million ngaji 5 an ko million goto ñamɗa capantere jawdi yontere wotere walla wona gonga capantere ñawdi million ngaji 5 ñaami ɗum e yontere wotere te min kam mi wona ceerno kono komi almudo an mbiɗa koma an dañɗa duuɓi 17 min ko ɓiyam yontere wotere ñaam million ngaji 5 an aɗa wasoro million ngel gotel pawta hen kadi aɗa yenna seere mi anda ceerno so anda ceerno fa wuccudu ko ceerno waddata ma aɗa haaldo amanna seeru awa haalde gurdema tan tawa yennade seere mi anduɓe seere ɓe ko ɓurɗa ɗumen yaaɓe to seere ɓe ko ɓurɗa ɗumen sa fuutanke ɓi fuutanko yumani ande ceerno bamani ande ceerno an sa anda ceerno faladde daɓɓiɗina ɗemɗe moɗon seere ɓe mbaɗe golle moɗon kaalen gurdameje moɗon mbaɗe ko jiɗɗon kono seere ɓe goppe kadi ko force o goppat hay goto moɗon ceerno forsani
yennani ay binani sona e bonon gay bindo hoore mudum e bari yaade duubi sappo e jeeɗiɗi dañ million engrais tawde ɓi mayde won mayde jetta duubi sappo e jeeɗiɗi ɗum ko fi ko haaldu million ko tiiɗo million won dono hande bawmi capantati million to won yaade duubi jeego engrais seeɗa ma ya dañan million ɗum wala mbaɗa yaade duubi sappo e dañ million seeɗa ma ya dañan million mbi won sukaɓe hande jogui duubi sappo e ɗiɗi sappo e tati en jogui million ngaji hawandi kono en ɗaccimi ndeji halpulaar en bande men paye din l'islam so ɗo jiiɗi leñol mum ɓamto ceerno Abdoul Aziz jiyim haali e pulago ha tampi wajima ɗayre wonnode hen e funti gonnoɗo hen e foof wajima ɗum de wonno ko jaggude kakol muɗum en on nani on jaaɓi on jaaɓi ɗum kolli ustima yala yeeli ustima fofo ustima joni holno ɓamtirton leñol taw ko cangarte ɓamtirton ko haram mbimi gorko jaaɗo waɗi fijirde muɗum waɗi gurdam muɗum fof ha gasi duuɓi capanɗe jeeɗiɗe ara haɗo ronka tubande Allah ronka gollande Allah gollande Allah noon gollan hoorema taw gollande Allah waɗa mi waɗi ziyara kaari temedere walla waɗi 1 million waɗi ɗum wona ɗum ala wona ɗum woni gollande Allah gollat hoorema an hakkude ma e Allah yo tiiɗ yo ñib kuuraji ɗi fof so tawi a yoɓiɗe kuurama o so tawi a yoɓani kuppete walla mi yi ziyara kaari waɗi tel mbaɗi ka ala wona noon waɗan hoorema taw gollan hoorema hakkude ma e Allah kula Allah gollande hoore maɗa ko goppa ko Allah haɗi ko mbaɗa ko Allah yamiri ko a watta do lokkaji maɗa ujunnaji temedere ujunnaji capanɗe joyi e jeegom aɗa daguito aɗa fay fijirduji hakkude lamba e yimɓe rewɓe worɓe ene denda Allah ala toon hay hunde ala toon marmon ɗum woni oɗo ɗo ɓamde pulago pulago ene jogui ɓamtude ko wona koyere pulago ene jogui ko ɓamtude ko wona famɗude gacce pulago ene jogui ko ɓamtori ko wona hollodirde becce walla hollodirde dote walla jubbi pulago ene jogui ko ɓamtori so wona hollodirde dolokkaji walla hollodirde joor guite laagu walla fasigagu walla naafigagu so tawi ko ɗum ɓamtata pular mayta ɓamtaki gartira koye moɗon e dewal Allah oɗon mbawi ɓamtude leñol mon oɗon mbawi jokkodirde enɗam oɗon jogui kene jokka enɗam taw wona ene bonna e diine haydara oɗon jogui ko jokkirɗon enɗam e ko gandodirɗon e ko jokkodirɗon enɗam moɗon ha moƴƴa ha weela taw wona wofde Allah jokkodirde kala batuɗo woni ɗo dental woni taw wona diine en hen ngal dental ɗa ko barke ko haram ɗum fo tambine ɗum mawludaji ɗi biyeteɗi ɗi eko wona mawludaji ɗi hay sinno ko jamma e juma hay sinno ko daaka hay sinno ko arfa debbo e gorko rendude e muɗum ko haram waɗaka barke tribune fijirte lurun ɗum million ngaji no foti biye ujunnaji tati less ujunnaji 4 dow ujunnaji 6 jama kam fiɗɗo wutte ma tan gara joɗɗa ɓuuri hewde baraji ɓuuri hewde battane mormon ɗum woni pinal oɗon pini so ɗon pini neɗɗo yoɓata ko ujunnaji 3 walla ujunnaji 10 walla ujunnaji 5 ene ara ene ñaaƴe jooɗo en daara rewɓe janam ene foɓɓe kelle ene wulla baabi waɗaɗo kelifaɗo ƴeew saka baabiraɗo noon mooro kadi waɗa waare ƴeew ɗiɗo restaji worɓe mooro de waɗa waare o wi ko kelifaɗo o wi ko julɗo e tawilaji ɗi mbattoto mbiɗon wonde annabi sallah sallam morinoma jubbi ɗiɗi on pen Allah finni on pen sallam nde woni nelaɗo woni makka nde yahata ɗo cagarte kadi mbaɗɗon e hadise en mbiɗon ko ummu hani bintu abi talib o pen sallam nde nelaɗe wonata ummu hani ko tokos so ganda mbaɗi ko debbo mo horsine ali juduma baba so ganda mbiyoɗo on andi cuwa ko annabi sallam bonde mo nedi on pen mbimi nelaɗo sallam meeɗani morade jogine dow ko yeesade ɗum ne ko ha yimɓe ñemtinamo
peerno cukuli muɗumen kono kanko ko joɗɗo tan ko joɗɗo daroɗe ko mo tindina yimɓe neɗɗo kala no wayi yo ƴeew hoore muɗum aɗa yalta ngoƴam ene hunuma aɗa ƴakki mburu jalluɓe ƴakka cooke walla kote ñabbe walla yarigoga ene modde hunuma sa fa yaltude galle maɗa ƴeew darogal sa heblima aɗa yaha jama e juma ƴeew darogal ko ɗum alah sallam tindinta yimɓe kono alah sallam morima jooɓo mbima on pen on hadis ala woodani somo woodi ko noon pen alah sallam yo Allah danɗum e wadde ko hay goto meeɗani wadde hay tuɓɓe sakket ɓe ɓe utuɓe fof hay goto meeɗani morade سيدنا عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه نلا صلى الله عليه وسلم حالي حديث وي بوند حريري كانغي ان حرماني غوركو دليلها وكثيرها كو هي فامدن فوف woto yanoyi noon e seydina ousmane kañum waɗino ñiire kanŋe ɗum koko adine ɗum ɗo harminte ɗo seydina ousmane hanno ko goɗɗum kono morima hay saabu goto yawo kam morima on pen wona gonga ɓe jogui cukalel noon sabu abou boydata amir ibn jarrah sukun makko ndu no telurino ene hulɓene feewi feewi kono alah sallam morima onon worɓe waɗoɓe barasaji ɓe ya woyli mon waɗa rasa waɗa waare ala so yiɗi kalone radio ji so yiɗi kalone télé ji mbimi rasta gorko ko morade gorko rasta ko haram goɗɗum ala wonde ɗum famɗude gacce an sa morima debba morima ko mbatta waɗa ko barke haal pulaar en bande men duttuɗe e ndimago mon duttuɗe e neɗɗago mon neɗɗago mon e ndimago moɗon woni koye diine l'islam amma so tawi ko aduna ga kala e meɗen daɗaɗo ga yo an feere mo bonni daɗam sabu ga kam nem meɗen alaga ɓaɗi ga ɓalejo kay boɗeji yiɗama wona tubako wona capato ala fof leƴi bat joguiɗi dole ɗi yiɗɗo ɓaleɓe oɗon gandi ɗum walla Maradona ne wadda ɗo henna e Cameroun naɓe football Brésil walla ko Argentine wi ko maleydi asman nden woy sa ne wadde ɓaleɓe walla ko nder réseau mbiɗa ko jaabima ko wimmam fiye piggal tubako mi ata fiye ɗum ha maya waɗi botan ko bi hawo may ɗum noon yaɓare ɓen ɗon jaaɓi en nde yo Allah wallu en kay nde haaɗa e aduna ka kala to wonata lakara to kay ɓalejo kam so welsinima tan ha naati jeygol feere mo boni hal pular kay so welsinima tan ɗum ɗo kam diine o kam ɗum kay ko hay hunde so wona kay ko keddanda hoorema hay goto ɓuuratama hen ene heeɓo en mbawide kay a natta leyɗele mabɓe kono a juulata ala wona gonga a dañata million ngaji mabɓe kono a juulata ala wona gonga sa daɗama tan ko an daɗi hoorema ko an bonnen hoorema payi e diine he ko ɗon nafa tan payi e diine he ko ɗon dañeten payi e diine he kadi ko ɗon dañeten daraja ko ɗon dañeten martabaji wona sippiroji fijirloji hakkude Mauritanie e Sénégal waɗi ni watti ni sono jiiɗi yumma e baba yo jiidu ko bone gonɗo hakkude muɗumen o itte leyɗele muɗumen en kefte toon en kefte ga so ɗon jiidi e ɗum Mauritanie naɓe en kalmiso Sénégal naɓe en kalmiso Mauritanie naɓe e leyɗele muɗumen oɗon gandi on bonena e moɗon walla leyɗele nan Mauritanie jomumen kalmiso o ko Sénégal najo leyɗele nan Sénégal wona kalmiso o ko Mauritanie najo bone kay ɓurta ɗo oɗon gandi mbaɗani so mbi peeɓ ɓeyda goɗɗum ala hen jokkodiri en hakkude moɗon oɗon jogui kay ko ɓamtuɗon ko ɓamtude ɗon e ko gonɗon e ko goniri ɗon taw wona bonnande diine sippiroji firlaji en ɓamtu diine ɗum ne nawra leñol yeeso fol fof so jiiɗon sippiroji fijirloji worti ɓeya to ɓen ɓe juulataɓe leƴƴi baɗɗi barke ɗi baɗɗi fayida en mbaɗ ɗum cuuɓi fof ɓe tawno ko yontaɓe ay fijirloji ma fof ko cuulis fof ko cuulis enen pijirloji ma fof ko bolle puyɗe en mbawa hay dewal meɗen alde en mbawa rentude hen ni en dugdani ɓameɗo dewal meɗen alde en mbawa rendude taw en dugdani dental men ko weeli fof walla kala ko haala ko yewtere meɗen weeli fof en certa en dugdani dental men heewi famɗi soɓɓen sen ɓuuri tato en ñallata jaam sam ko heddi ko oɗo bone kay poɗɗo yurintade
ko heddi ko non e neediji sukaaɓe ɗe mbiyaton ene yo nehe ene woodi kay ene woodi yo nehe no hirte noon ko diine no hirte ko diine cukalel so andinaka diine jokkoɗa ko needi ha jofte onon bandiraɓam ittoɓe hande ɓikkon muɗumen guitta ga e Fouta nawa Dakaru mbiya jangal ngara koye daral baweeri golle bonande nawɗo toon en jangga e daara heede gueɗe tan nan hen e kam peddiɗo wonta andu andata koreji mum ga e Fouta on mbawa yiddude andata gonka mum ga e Fouta neɗɗo wonta daara toon balɗe 4 duuɓi 4 duuɓi joyi aɗa ga mbiya ɗum hokkam gombal walla hokkam sammere anda hay ɗemgal muɗum wawa so neɗɗo anda hoore mum anda leñol muɗum anda fodde mum oto fayi oto woni tiya ko rento daaraji ɗi ko onon noon ɗaaɓi ɓe onon waɗoɓe daaraji ɓe oɗon ƴetta ɓiɓɓe moɗon nawa toon ɓe jawon mbiyon ko toon jangde woni son dokki ko gotto ɓe ga tan jangguina wona o joɓat toon ujunnaji 5 ujunnaji 15 joɓe ɗum wonɓe ɗo ɓe jaw so ɓe ndenata kadi wonɓe toon ne mbaɗa daaraji ɓe mum kamɓe fof ne poti ko Fouta ɓe jangi te wona e daaraji ɓe jangi de oustaz guila e ceerno Mouhamadou Bousso sami fongude monde ɓorano ɓaleɓe o nde ko ga jangi mi haala noon feddam rewre nde koyno Habibou Ly en yo Allah alpha awon ɓe go heccanki tan ɓen foti ko ga jangi alhamdoulillahi rabbil alamin ala ko araɓe wawi ɗumen hay batte ala ko ɓuuri men haydara alhamdoulillahi tawi kadi ko gande jinnaɓe mumen e jinnaɓe muɗumen kala Habibou Ly en joni sa limti hande ma won temedere fawde ko woni renɓe Qur'an ijase alpha en ko noon ɓen holko jeeɓata goɗɗo e din l'islam holko goɗɗo fundam e din l'islam holko goɗɗo wawi sorade ɓe din l'islam sona taw kañumen kenni koyemumen caggal Fouta noon hedda caggal ha yomma din so tawi wawde ɗemguel arabe ngel mbeɗe ladde pus ɗemgal fof ngal ɓurɗon wawde ɓen fof ɓuuri yawade on ɓaleɓe arab neɗɗo e moɗon fof paɗnoriɗo arabe ko on ɓuuri arabe ɓuuri yawade almudo ceerno Samba goto omo jaaga Nioro ga mbi o mbadde waji goto o capato won en namdo mo histoire makko no jangguiri ɓaw jangde ɓe mbi ko almudo ceerno Samba ɓaw jangde o wi kanko nde o ari Egypte somo jangga nde o wi waji goto namdimo to jaawi ko Mali wimo holto ne arabe wela kanko africain o nimo ka Sammara o wi o anda nde on sa onda kodi Sammara ka Sammara woni Sammara ɓoy ka maccuɗo ayi omo heeɗi omo andi te batte ɗo ɓe ndewdoyno foof Allah waɗi kanko wonti oustage on jaɓoto asar anglais ko mbawɗa hen foof nan Donald Trump nan haalatan ko anglais nan nawa yimɓe lakar saka ɓalleɓe kay français guelɗa kuuɗe guel gongel to guel joni Macron on fasiki nan ɗon ɓuuri ande ɓaleɓe ala ko haali ko heddi ko kala leñol ngol jiɗɗon ko wona e moɗon on perdi ngol fof ɓuuri ande on ɗemgal fof ngal ɓurɗon janggude ha mbawɗon ɓen ɓuuri ande on ɓandem Haalpulaar mbatta hakkillaji koye moɗon ɗum ɗo ko woni ɗo e diine l'islam ko e ko woni ɗo e politique aji ko hayata ko fof ala hen fof koɓe jahata ko ceerno Souleymane Baɗen pewnano oɗon gandi mbaɗandi ala hen fof ko Cheikh Moussa Camara Ganguel en ala hen fof ko pewnano jaguɗen bedɗon eɗen beddori koye meɗen en mbiyaka wata hen janggu tel walla tel kono mbiyeɗen kay ko wiyen mbattu hakkille e diine l'islam he ko mbawɗen janggude fof mbatten hakkille e diine l'islam he ko mbawɗen janggude fof mbatten hakkille e ko mbawɗen rendude ko mbawɗen ɗumide fof dendagal koɗen cuɗoro so tawi l'islam ala hen waɗaka barke so ñalli fijde ha hiiri yo ha weeti yo fof ko meɗe oto neɗɗo jooto juulani takkusan juulani tisbar juulani futuru juulani gueeƴe mbiya Allah ko jafotoɗo in war daw liggey Mamadou Touba ko ma war daw place mo dawa jeeɗo war daw wona ko Allah ko jafotoɗo bopp bandiraɓam onon mawɓe leñol onon mawɓe dirigeaji Haalpulaar en onon joguiɓe doole Haalpulaar en gacce pijirloji ɗi mbatton ɗi
gatteren dindi pijirloji ɗe batton ɗi ɗum ko halkare e meɗen wala ko nafata en leñol ɓamtata ko taw wona diine oɗon gandi ñande en taraji fulɓe e ɓamtude pulago dakar oɗon gandi mbaɗani ɗum ko ɓamtude diine ɗum wona ɗum ɓamtata leñol de ɓamtata leñol ko gandal ɓamtata leñol ko ngaalu taw ene wonde diine ko ɗum ɓamtata leñol ƴeewe minutaji moɗon caggal kettiɗen ceerno men Ahmed Tidiane Alpha Mamadou Siley ene wayno yewtere nde ari ha ɗo woni 50 kam e ko fawi seeɗa ewa joni eɗen dutto caggal seeɗa nokku mum to mbinoɗe awa allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ashabihi eɓe mbatta hen kadi o ajma'ina o tabi'ina ɗum fof no haali hen de ɗum kam mbiya tan allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina lahum bi ihsanin ɗum jiiɗa e salatul fatih lima ughliqa oɗo ko allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa ko annabi sallallahu alaihi wasallam tan on goto o haalata ɗo taw ko on goto o haalata ɗo ha o doni noon koreji muɗum wa ala alihi ayi wa sahbihi o addan ɗo sabi haɗimo addude ɗum ko wondinoɓe makko ɓen gona e weeli Allah goni bilimtini ɓen kay a faami joni noon wa sahbi wa salamu tasliman wattaɓina e rewɓe annabi sallam e ngal ɗon feewal wona kay yaltunoɓe diine wattaɓina noon ɓe ihsanin ila yawmi din kono kam ala ali haqqe darile ala ko ɗo tana aɗa wawi no iroyde banggue goɗɗo lobbude wondu allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi din bi ihsanin wona ko noon o jarama mbiɗa koyde mintaji moon no foti eyyi won namnoɗo addi namdal muɗum ko fate e dewgal ɓaade kam en kalino haala juulo e kam joom futuro oɗo wi ko debbo kañum musidɗo muɗum ƴamino debbo goto dartino debbo goto joni noon hawo daari humanede e debbo e angadi ala ko heddi sonani hume debbo o noon hollitimo hoore muɗum wi kañum de dañino ɓiɗɗo tawa resaka joni noon omo namdi beele on teŋete ko deŋe mbomri walla ko teŋe ceemeɗo mbimomi mbiɗa ene namdi wiya namdam ɗum o namdomo taw debbo o hol perguiɗo ɗum so tawi ko an nunɗa kalnami so tawi wona an kalnami so tawi noon mbiɗa ko kumal ngal holko debbo o teŋete ala gorko o hani ko humede taw waɗa humanede anani gorko o humete taw so humama noon so tawi ɓoccitima e tonggole on saaha kalangolaɓe o dañi o wattimi ko kal goɗɗo o wi ceerno ɗoy ko min hooram mbimi ko an hoorema o wi aha ɗum ɗo noon so tawi ko an hoorema reen hoore maɗa so tawi ko an hoorema reen hoore ma teŋe ɓaade ko noon koɗo kawruɗon fof ɓaade o laaɓanima o ferguitima joni mbaɗa beele ko teŋe mbomri o teŋete walla ko teŋe ceemeɗo o teŋete ɗo kawruɗon fof ɗon kanko hoore makko ferguiti waajo ala o wiyani noon o wi ko goɗɗo on ka wimo tan ko dañi ɓiɗɗo ene jogino ɓiɗɗo wona kanko dañi ferguiti wan o wi ko on ndeɓe daari humanede nde andinimo noon kañum ene jogino ɓiɗɗo kono ɓiɗɗo kam bal perdi jalluɓe jarno hen nani o joni noon tene haade mabɓe humanede ɗo walla an kay ko ma kumeɗa taw sa humama na gayni o sa sari ƴewma ɗum noon ya namdo ceerno Mamadou Ly goɗɗo o kadi namdi ko namdal onne kadi wi ko so tawi ko debbo mo mbiyeten perguitaɗo o jaafoɗon mala bawmo debbo karmuɗo o wi on sen humane kol gono waliyi mum ɓaade ko o perguitaɗo
mana mbiɗa ko pergitaɗo ko dedaɗo ko karmuɗo an taw mi nawduma e hoore maɗa an comcol maɗa so tawi waɗi soɓe aɗa julde ngol walla a juldata ngol mi yantotere tawde ɗum koye haalandema o wi ala mi juldata ngol mbimi so aɗa hay lawol a yi soɓe aɗa taro walla a tarotako o wi aha mi tarota mbimi ɗeɗo gueɗe fof so yiyane maɗa anda hol bone duñowoma haade hormude aɗa humanimo ala bawmu soɓe takkima e comcol ma debbo ma o woni mo gonduɗa o sa wi ɗum ko coɓɗo harmanima woni waɗa minade debbo ma mo gonduɗa o hokkumanɗa tan Allah hokkuma hokkirma sari mumen aɗa sasanamo won sa wi ɗum ko coɓɗo harmi kala no mbiɗa debbo ma ko coɓɗo harmanima sa wi ɗum deedaɗo jafuɗo mawɓe sa wi ɗum deedaɗo harmanima sa wi ɗum karmuɗo harmanima mbatton hakkillaji moɗon nani an aɗa yiiɗi yaade jaada e wutte maɗa yimɓe ne jalma mbiyeɗa wutte ma ne waɗi soɓe walla ene waɗi kuuɗi walla ene waɗi ɗum ɗo aɗa yiiɗi ɗum mbima yiiɗa ɗum kono aɗa yiiɗi humanede karmuɗo coɓɗo a watta hakkille koye moɗon mbiɗa an de ko an wi ɓiɗɗo mo ala banko an haali an ko ɓiɗɗo coɓɗo mbimi debbo mamo kumanɗa o sa ɗum ko coɓɗo harmanima mi haalani noon o ga kakiram dagannoɗamo a wi ɗum ko coɓɗo harmanima joni o ko coɓɗo andi ko mbatta e coɓɗo assalam o jabti kam noon o wi ceerno Allah jarama hay jinnaɓe debbo woni caltima jinnaɓam jaɓani jinnaɓe debbo kañum ene jaɓani assalam eyyi bandiraɓe on jarama yo Allah reen yo Allah barke ko daña ko eywa Alaji Isa Yunus nango e Jibril palasuji dañi ɗon yo Allah tan barke yo Allah moƴƴin yo Allah fewnu oɗon heddiɓe ɗon jiiloɓe yo Allah wallu yo Allah reen yo Allah koye watti o saama wuuri tawte nduɗo lewru mo wuuri mi jayani mbiɗa so Allah saabi bandiraɓe fof calminama e ruuji ɗi noon timmi jaafoɗon calminali ɗi